الله الرحمن الرحيم. سورة السجدة، simoore maana sajada. مكية، ko makkiyankoore. وهي، simoore nde، 30 آية، ko 30 maana aaya. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتريه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع. بسم الله، en ballikinii mi innde Allah. الرحمن، joom yurmeende, e wona maana huftidinde maana faami to aduna. الرحيم، joom yurmeende, heeraniinde julɓe to laakara. ألف لام ميم. الله أعلم بمراده به. ألف لام ميم. Ko Allah anndi maana ko mum heen. Alif o wiyaama ko Allah. Laam o ko Jibril. Miim o maana ko Muhammad. من الله إلى جبريل يبلغ إلى محمد صلى الله عليه وسلم. Woni hano ummori koye Allah. Ko woni Allah o? Maana telle Jibril. Woni maana laam o? Maana yettina Muhammadu. Woni maana miim o? Kono hay sa windaani a gasni. Alaa e sago maana mbiya الله أعلم بمراده به. Allah anndi ko muuyi. Oɗo ألف لام ميم. تنزيل الكتاب. تنزيل الكتاب, maana nde ɗo deftere nde jippinaama. لا ريب فيه, sikke alaa e nde ɗo deftere. من رب العالمين, nde ummori ko e Allah maana jeyɗo maana binde. Sikke alaa oɗo Qur'aana, wona Allah maana ummori, ummora he maana he nokku so wonaa no bannge Allah. O wiya, أم يقولون, ɓe mbiya kamɓe yedduɓe Allah, افتراه, Muhammadu de tefndiima oɗo Qur'aana. Allah wi alaa, oɗo Qur'aana wonaa pefindaaɗo, oɗo Qur'aana kay ko Allah jippini mo. Tawde maana e becce maana Muhammad. Balɗe ɗi hono oɗo Qur'aana, الحق, maana ko goonga, من ربك, gummoriiɗo maana to joomi. Oɗo wonaa pefindaaɗo, لتنذر, mbela haa jeertina, an Muhammadin صلى الله عليه وسلم، قوما, maana yimɓe, ما أتاهم, araani maɓɓe, من نذير, jeertinoowo, من قبلك, maana ko adii ma, haa jeertina yimɓe ɗo Quraysiyankooɓe, ɓe ngannduɗaa hay nelaaɗo gooto maana nelaa he maɓɓe, ko adii maana garal ma, لعلهم, mbele joo, يهتدون, so tawii ɓe njaɓii haala Allah, on sahaa de ɓe ngona e laawol maana peewal, tawii maana ɓe caliima, ɓe keddo maana e majjere maɓɓe. الله, Allah, الذي, on Allah, خلق السماوات والأرض, kanko woni tagɗo maana asamuuji, tagi maana leyɗeele, وما بينهما, e ko woni hakkunde asmaan maana leydi, في ستة أيام, e nder maana fodde maana balɗe jeegom, e bannde maana takdiiran, e on noon sahaa nde asmaan e leydi maana tagre, maana naange woodaani, lewru maana woodaani, asmaan adii tageede haa gasi, on sahaa caggal mum, naange e lewru maana taga, wadde maana faami so yiyaama balɗe jeegom, ko takdiiran to bannge maana hujjereede. ثم استوى, on sahaa refti Allah faandi على العرش, maana e arsi makko kanko maana Allah. استواء يليق به, faandirgol maana ngol o haandi, kanko Allah سبحانه وتعالى. ما لكم, waatanaani on, onon yedduɓe Allah, من دونه, ga Allah, من ولي, maana e keeɗo, من ولي, walla e ballo, wona walla on, maana haɗa on lepte Allah, ولا شفيع, wala tefoowo, hay gooto alaa mo no tefan on, haa haɗan on lepteede, janngo to yawmal qiyaama. Wadde mbaadi ko noon, أفلا تتذكرون, hol ko haɗi on wacciraade maana oɗo Qur'aan, gomɗinol maana Allah, gila on ñalawma maana araani. يدبر الأمر, Allah woni pewjoowo maana fiyaake tagoore, من السماء, ummoraade maana asmaan, إلى الأرض, fewde maana e leydi, ko Allah woni maana pewjoowo denndaangal khabaaru maana tagoore, gila e nguurndam haa e maayde, ɗo tagoore ne jogori maana hokkeede, e bannge maana arsugaaji, kala ko jogori kewde maana e aduna he, ko Allah woni maana pewjoowo maana nde ɗon maana huunde. Ummoraade Lawhul Mahfuuz, e on sahaa jippine maana e dow leydi. ثم يعرج إليه, ene fayi ruttaade makko kadi kanko Allah. Maana faami nde ɗon maana yamiroore, ene fayi ruttaade makko, maana kanko Allah, في يوم, maana e ñalawma, كان, laati, مقداره, ene hoddire maana on ñalawma, مقدار, fodde on ñalawma, ألف سنة, ko 1000 maana hitaande, مما تعدون, ummoraade maana ko ɗon limde, e bannge maana duuɓi mooɗon. Ko Allah woni maana pewjoowo khabaaru maana tagoore nde oɗo aduna. So yawmal qiyaama, ñalawma darngo o dariima, nden yamiroore kadi maana artat maana koye Allah. Ko Allah woni maana pewjoowo khabaaru ñalawma maana darnge. Kala ko jogori ñaaweede heen, ko Allah woni maana ñaawoowo. Ko e ñalawma darnge noon ne hoddire, bannge maana duuɓi mooɗon, wadde 1000 maana hitaande. E nder maana suuratu maana Saala. Ene ari toon fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanatin. Maana fodde duuɓi 50,000. Jooni noon, so a renndini ɗee ɗoo maana aayeeje, maana ene jibina noon ma, maana to suuratu Saala, ko Allah wi'i noon 50 maana ujunere maana hiraande. Maana to ñalawma darnga. Kala maana jogorɗo hasbeere, ene jogii fodde maana 50,000 maana biro. Ene jogii 50,000 maana ujunere, maana tribunal, kala heen maana tribunal. So a arii ɗoon aɗa naamnde, aɗa daroo ɗoon duuɓi maana 1000. Ɗum ko ana so renndinaama, woni duuɓi 50,000. Ñaawoore nde gasata. Ɗoon maana joomum anci maana kala huunde. Zalika on ñalawma. Zalika on Allah de. Maana pewjo, maana khabaaru tagoore. Alimul ghaybi. Kanko woni gannduɗo kala maana ko wirni. Wa shahada. Kanko woni gannduɗo maana kala ko feeñi. Al azizu kanko woni maana joom njoftoor. Walla kanko woni poolɗo e laamu makko. Arrahimu jurmotooɗo. Allah wiino on Allah, ahsana kanko woni maana ɓurɗo moƴƴinde, kulla shay'in maana kala huunde, kanko woni moƴƴinde maana kala huunde, khalqahu maana tagoore mum, kanko woni tagɗo maana kala huunde, o moƴƴini maana taggol muɗum. O bada fuɗɗi kanko Allah, o bada khalqal insana, o fuɗɗi maana tagoore maana neɗɗanke biyeteeɗo Adama, min tinin ko ummoraade maana e ɓakkere. Summa ja'ala, to waɗi kanko Allah, naslahu giñgol maana Adama, min sulalatin min ma, e ndiyam maana maniyu, min sulalatin maana e hedde, min ma e ndiyam maana maniyu, mahinin maana looɗam. Ɓe mani ko huunde maana loonde, sabu so en maana comcol tan, ko noon maana yoorata. Allah waɗi tago Adama, maana e leydi caggal maana tageede Adama. Allah waɗi giñgol makko, tagoore muɗum koye toɓɓere maana loonde, wiyeteende maana maniyu. Summa sawwahu, eti maana Allah tagi mo kanko maana Adama. Haa fondi maana terɗe makko. Wa nafakha fihi, Allah wutti heen, min ruhihi, maana e ruuhu muɗum. Allah wutti heen maana ruuhu, maana nguurndam. Wa ja'ala lakum sama, Allah waɗani on maana hono nande. Allah tagani on maana nande. Wal absara, Allah tagani on maana jiiɗe. Wal afida, Allah hokki on maana haqqillaaji. Kono qalilan famɗi, ma tashkuruna, oɗon manta neemaaji Allah. So Allah tagano on nande, hay gooto alaa baawɗo tagande on nande. So Allah tagano maana jiiɗe, hay gooto waawaa tagande on jiiɗe. So Allah hokkano on haqqillaaji, hay gooto waawaa hokkude on haqqillaaji. Wadde ɗiɗo neemaaji ko Allah neemini e dow mon, on famɗi ko oɗon manta maana neemaaji Allah. Wa qalu a idha dalalna fil ardi inna lafi khalqin jadid bal hum bi liqa'i rabbihim kafiruna. Qul yatawaffakum malakul mawti alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'una. Walaw tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinuna. Walaw shi'na la'atayna kulla nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'ina. Dhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha inna nasinakum wa dhuqu adhabal khuldi bima kuntum ta'maluna. Innama yu'minu bi ayatina alladhina idha dhukiru biha kharru sujjadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbiruna. Wa qalu, ɓe mbi kamɓe yeddooɓe Allah, a idha dalalna, yeri so tawi maana min maayi, min ubbaama e leydi he, amin majji, fil ardi maana e leydi, so tawi maana min maayi, min ubbaama e leydi, min ngonti maana leydi, amin majji maana nder leydi he, an kadi a anndita hay huunde e amin, a inna yeri minen, la fi khalqin jadid, amin fayi maana ummitineede, min mbatte maana tagoore maana hesere, ɓe mbiyataani kamɓe yeddooɓe Allah, ɓe mbi ɗum noon de waawaa wonde. Bal ɗaccu hum no ɓeeɗo maana faami haalooɓe ɗiɗo haalaaji. Bi liqa'i rabbihim, e kawraangal maana joomiiɓe. Kafiruna, kamɓe ndi maana ɓe njeddi Allah, ɓe mbi maana ummital maana woodaani. Allah e ngol wiɓe an Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, yatawaffakum, ena tawa maana pittaali mooɗon, malakul mawti, maleyka maana maayde, wiyaade maana Asrayil. Allah wi on maana Asrayil, wukkila bikum, maana bakkilaaɗo, wonde yo tan maana pittaali mon, summa ila rabbikum, ƴefti maana fewde maana joomum, turja'una, wonto ndutterɗon so tawi maana on ummitinaama. Walaw tara, wallahi sa yi, an Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, idil mujrimuna, kamɓe mana yedduɓe Allah ɓe, sa yino ɓe, mana ñalawma darnga, nakisu, mana ɓe turi ru'usi, mana koye maɓɓe, inda rabbi, mana ɗe joomiɓe, kamɓe ɓe ɗo yeddoɓe Allah. So tawi ɓe ummitinama janngo, ɓe darnama yeeso Allah, e yeeso Allah ɓe turi mana koye ɗe, sinno a yino ɓe on ñalawma. Ɓe mbiya, "Rabbana, joomi amen, absarna, joni de mana min ji." Ko haaltino ummi holne woodi, joni de mana min ji, min gandi ko ɗum goonga. Wa sami'na, min nani yo nelaaɓe ne kaalanno ɗum, kono min jaɓaani. Joni de min gandi mana ko ɗum goonga. Ɓaari ko noon noon, holko min ñaagoto ma an Allah, farjina, ruttu min. Wa qalu, ɓe mbi kamɓe yeddoɓe mana ummital, a ida dalalna, yeri so tawi mana min majji fil ardi e leydi, so tawi mana min maayi, min ubba mana leydi, amin gonti mana leydi, min majji e mana leydi he. Hay hunde ala ko jiira e amen ha keftina. Yehi minen kam a hinna, yehi minen e on saha, la fi khalqin jadid. Hay min fayi mana ummitinede, min batti mana taggoore mana hesere. Ɓe mbi ndani kamɓe yeddoɓe Allah, ɓe mbi mana ummital mana wodani. Allah wi bal ɗaccu hum no ɓeɗo, bi liqa'i rabbihim, kawrangal mana joomi, kono ummital. Kafiruna, kamɓe de ɓe jaɓani, wonde mana ummital mana ne woodi. Ɓe mbi kala mayɗo tan so tawi mana maayi so ubbama, wonti mana leydi mana gasi, kono ummital mana wodani. Allah e gol wi, aw Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yatawaffakum, ene fayi tamde mana pittali mon, malakul mawti, malaika mayde, biyeteɗo mana Azrail. Allah yino on wakkila bikum, mana bakkilaɗo, yo tam mana pittali mon, on ɗon dina jogoy tamde mana pittali mon, so tawi mana lajjo mon mana timmi. Thumma ila rabbikum, iti fewde mana e joomon turja'una, woni mana to dutterɗon, so tawi on ummitinama, duttiɗon mana e Allah, Allah yoɓa on mana golleji mon. Walaw tara, wallahi sinno a yino, aw Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, idil mujrimuna, kamɓe mana yedduɓe Allah, wallahi sinno a yino ɓe ummitinama, ɓe gaddama yeeso Allah, ɓe dari, Allah ne namdoɓe, nakisu ru'usihim, aɓe turi mana koye maɓɓe, inda rabbihim, ɗo yeeso mana joomiɓe. E on saha ɓe mbiya kamɓe yeddannoɓe Allah, ɓe gummitina, ɓe gaddama yeeso Allah, aɓe tukki mana koye, aɓe goni mana hersuɓe. Ɓe gona wiide, "Rabbana, joomi amen, absarna, joni de mana min ji, min gandi ko haaltino e ñalawma darnge ummital, min gandi de joni ko ɗum goonga, so min ji mana gite amen. Wa sami'na, min nani no annabaɓe ne kaalanno ɗin haalaji, en mbiyanno ummital ne woodi, on noon mana min jaɓani, joni de min jiiri mana gite amen, joni kay an Allah amin ñaagoma, holno mbatta waɗen min dani, farjina, ruttu min, fewde mana e aduna, na'mal salihan, min golla mana golle moƴƴe, inna muqinuna, joni de mana min jaɓi, ummital mana ne woodi. Ɓaade min jiiri gite amen. Joni de hankadi min jaɓi, min ñaagi ma dutta min, fewde mana e aduna he, e on saha min golla mana golle moƴƴe. Allah wi sa yino mana afa, sa yino ɓe on ñalawma. Holko woni jawaabo? La ra'ayta amran fazi'an, ma yen hunde mana hurɓinin. Walaw shi'na, wallahi sinno min kaajino, la atayna, min dokkanno, kulla nafsin, kala mana fittaandu, hudaha, peewal muɗum. Sinno min kaajino taggoore nde fof wona e laawol mana peewal, kala mana neɗɗo. E on saha min mbaɗanno mana, min mbaɗanno mana ko peewɗo gonɗinɗo Allah. Sinno min kaajino taggoore nde fof jaɓa Allah, min mbaɗanno a faami diina o, waye taggoore nde. Kono ndiyam waye taggoore nde. Kono hay gooto alaa caliɗo ndiyam. Walla min mbaɗa mana taggoore nde, ko kaalis waye taggoore nde. Min mbaɗa toon mana diina o. So tawi min mbaɗino mana diina o, kono kaalis waye yimɓe ni, hay gooto yeddata Allah. Walla sinno min mbaɗino, ko cellal min mbaɗino mana diina o, kono cellal waye yimɓe, hay gooto mana yeddata Allah. Walakin ko woni sahi min mbaɗani noon. Haggal gawɗo min ni, mana gonɗi, mana konngol ummoraade am, mana min Allah. Mi wiino min Allah, la amla'anna jahannama, mami hebbin mana jeenge jahannama, minal jinnati, ummoraade jinneeji, wan nasi, yimɓe, ajma'ina, denndaangal maɓɓe. Ɓaade min Allah mi wiino, mami hebbin jeenge haa heewa yimɓe e jinneeji. Ɓaade mi wiino on, mi watta mana diino e maɓɓe, comme no ndiyam waye tagoore, walla comme no cellal waye tagoore, walla comme no jawdi waye tagoore. So mi waɗi noon de, e on saha jeenge dañata geɗal. Te mana mi wiino min Allah, mami hebbin mana jeenge yimɓe mana jinneeji. Wadde sa yimɓe peewaani, faaf mana koye haajanam, min Allah subhanahu wa ta'ala. An de alaa ko waɗɗi ma an nelaaɗo, so wonaa yettinde nelal ngal Allah nelma. A fayi wiyeede kamɓe yedduɓe Allah so en haalnaama jeynge. Ɓe mbiyene fa zuuqu meeɗe bima nasitum sabu ko ɗaccunoɗon. Maana gollande liqaa yawmikum haada. Hawraangal ñalawma noɗo. On gollanaani oɗo ñalawma. On gollanaani golle maana moƴƴe. Wadde naata e maana jeynge. Inna minen nasinaakum. Ayin fay ɗaccuɗon e nder maana jeynge he. Maana fodde maana dumunna. Maana min kaaji. Walla ngonon heen caasone jeynge he. Zuuqu meeɗe azaabal khuldi leepte maana caasal. On ngona maana yaltooɓe. Bima kuntum sababu ko laatinɗon. Ta'maluuna oɗon golla. Innama yu'minu bi ayatina. Ay gonɗinta aayeeje men maana Qur'aana. Alladina ko ɓeen. Iza zukiru biha so ɓe mbaacaraama Qur'aana. Kharru sujjada. Ɓe pukkono Allah. Ɓe pukkono Allah. Maana ɓe cujjana Allah. Wa sabbahu maana ɓe cubihina. Bihamdi rabbihim. Ɓe yettiri maana joomi. Subhanallahi wa bihamdihi. Ay wa hum no ɓeen de. La yastakbiruna. Ɓeen de maana mawnikinaay. Ɓe ngoni maana gonɗinooɓe haala Allah. Ɓe mawnikinaay ɓe. Ɓeen de ngoni gonɗinooɓe haala. تتجافي جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. Tatajafa. O wi maana ene woɗɗitoo kamɓe maana julɓe gonɗinɓe Allah. Tatajafa junubuhum. So yehi haa jamma maana jenngi. O wi tatajafa ene woɗɗitoo junubuhum maana banngeeji maɓɓe. Anil madaji. E ga maana lelorɗe maɓɓe. Kamɓe jeyaaɓe Allah gonɗinɓe Allah ɓe. So yehi haa jamma maana jenngi. Ɓe ngummoto e mballiiji maɓɓe. Yawan sa ɓe ngona e juulande Allah. Ɓe ngona e rewde Allah. Yad'una rabbahum. Aɓe nodda maana joomiiɓe. Khawfan maana e hulde leepte Allah. Aɓe ñaago Allah. Yo Allah dandu maana e leepte Allah. Ɗum ko ɓe mbiyatno. Yaquluna rabbana srif anna adhaba jahannama. Inna adhabaha kana gharama. Innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Yad'una rabbahum. Aɓe ñaago maana joomiiɓe. Khawfan yo Allah dandu maana e bone maana jeynge. Sabu hulde maana jeynge. Wa tama'an e ɗaminaare, maana yurmeende Allah. Aɓe ñaago Allah yurmeende mum. Yo Allah hokku maana cellal. Yo Allah hokku maana yaajeende. Wa mimma razaqnahum, wala ko min ngarzikini bannge jawɗeele. Yunfiquna, ɓe cakko heen laawol Allah. Ko ɓee ɗon de ngoni jeyaaɓe Allah. Fala ta'lamu, annda, nafsun, hara fittaandu, ma ukhfiya, kono moftana, lahum, wonande, min qurrati a'yunin, e ko ɓuuɓnata maana ɓernde. Koye juulɗo de maana o annda ko Allah moftini mo bannge neemaaji laakara, ene ɓuuɓna ɓernde makko. O annda neemaaji ɗi no fotiri maana bannge Allah. Jazaan, ko njoɓdi, bima kanu, sabu ko ɓe laati, ya'maluna, ɓe ngollatno maana e oɗo aduna. Afaman kana mu'minan, ene on laatiri ko gonɗinɗo Allah, kaman kana, o nannditine, on laati o fasiqan, maana o jedduɗo Allah, on maana gonɗinɗo Allah, e caliiɗo yamiroore Allah, ɓen de maana potaani, la yastawuna, ɓe potaani, maana to bannge Allah. Amma alladhina amanu, tawi ɓen gonɗinɓe Allah, wa amilu salihati, golli maana golleeji moƴƴi, falahum, no woodani ɓen, jannatul ma'wa, aljanna maana tapporde, nuzulan, woni jipporgal maɓɓe. Bima kanu, sabu ko ɓe laatino, ya'maluna, ɓe golla e golleeji moƴƴi. Wa amma alladhina, so tawi ko ɓen, fasaqu, maana yedduɓe Allah, fa ma'wahum, tapporde ɓen, annaaru, ko jeyngol, kullama aradu, kala nde ɓe njiɗi, an yakhruju minha, nde ɓe njaltinta e jeynge he, u'idu fiha, ɓe ndutte maana e nder jeynge, wa qila lahum, ɓe mbiyane, zuqu, meeɗe, adhaban naari, leepte maana jeyngol, alladhi, no ngeen jeynge, kuntum, on laatino, bihi, e muɗum, tukazzibuna, oɗon pennanno, oɗon mbiyatno jeynge maana woodaani, oɗon mbiyatno ummital woodaani, aljanna maana woodaani, jeynge woodaani. Jooni de maana on njiiri maana gite mon, wadde naate maana ngee ɗo jeynge. Wala nuziqannahum, wallahi hay min payi meeɗude ɓe kamɓe yeddooɓe Allah, min al azabil adna, gila e leepte maana aduna, ɓe mbare maana ɓe ndahe, dunal azabil akbar, ko adii leepte maana mawɗe, ko adii leepte maana laakara. La'allahum, mbele yoga e maɓɓe, yarji'una, en ndutto maana e diine, en ndutto e keefaraagal, maana e diine maana l'islam. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة. إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم, alaa fof mana ɓurɗo mana tooñde, ممن ذكر, ummoraade on mana baajoraaɗo, بآيات الله, aayeeje Allah, ثم أعرض عنها, ƴetti mana o ɗuurni e da mana haala Allah, alaa o ɓuri on tooñde mana hoore mum. Kala on baajorteeɗo mana Qur'aana, saloo jaɓde mana Qur'aana, alaa de ko ɓuri on mana tooñde Allah. إنا no minen, من المجرمين, ko e heefereɓe yedduɓe Allah, منتقمون, ko en pawi mana leptude ɓe, mana to yawmal qiyama. ولقد آتينا, wallahi goonga mana min ndokki Muusa, Muusa, الكتاب, deftere ne wiyee mana Tawraata. فلا تكن, wota laato an Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, في مرية, aɗa e sikkitaare, من لقائه, e hawrude mana e Muusa, sikke alaa heen, ma hawre annabi mana Muusa. Kanko annabi sallallahu alayhi wa sallam, o yinto e mana Muusa, Laylatul Isra wal Miraj, jamma mana rayreede. وجعلناه, min mbaɗi mana fay Muusa, هدى, mana ko peewal, لبني إسرائيل, wonande Bani Israa'iila en. وجعلنا, min mbaɗi, منهم, ummoraade Bani Israa'iila en, أئمة, mana almameeɓe, يهدون, ɓe no peewna yimɓe, بأمرنا, yamiroore amen, لما صبروا, sahaa nde ɓe muñi, mana e diine maɓɓe, ɓe muñi e jarra mana buyeeji, وكانوا, ɓe laati, بآياتنا, aayeeje amen, يوقنون, ɓe ngoongɗina Allah. إن ربك, ene joomi ko wona Allah, يفصل بينهم, ko Allah woni ñaawo mana hakkunde maɓɓe, يوم القيامة, ñalawma darnge, فيما كانوا, ko ɓe laati, فيه, e muɗum, يختلفون, ɓe luurondira bannge diine, ko Allah de woni ñaawo hakkunde maɓɓe e ñalawma darnge. أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون. أولم يهد لهم, mbele feeñanaani ɓe kamɓe yeddooɓe Allah, كم heewi, أهلكنا ko min kalki, من قبلهم mana ko adii ɓe. Mbele feeñanaani ɓe kamɓe yeddooɓe Allah, heewi mana gure mana ɓennooɗe, mana kalkaare, sahaa nde njeddi mana annabaaɓe mumen. من القرون, ummoraade leƴƴi mana ɓennunooɗi. يمشون, ɓe njaha, في مساكنهم, e koɗanɗe ɓeen. Tawi mana ɓe ɗanno, ɓe mbittooma haade mana koɗanɗe ɓeen. إن في ذلك, wone ko haala ɗo, لآيات, ko dalillaaji, ina tindina hattana Allah. أفلا يسمعون, hol ko haɗi on nande oɗo Qur'aana, nangol jaɓre mana e waaji. أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون. ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين. قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون. فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون. أولم يروا, mbele ɓe njiyaani, أنا minen نسوق الماء, amin cogga mana ndiyam, إلى الأرض الجرز, fewde leydi mana njoorndi, walla leydi mana maynoondi. Mbele mana ɓe njiyaani, amin jippina mana ndiyam mana toɓo, min cogga mana ndiyam ɗam, min jippina ɗum fewde leydi mana njoorndi. فنخرج به, min njaltina heen, زرعا mana gaweeje, تأكل منه, ene ñaama heen, أنعامهم, neemortaaji maɓɓe, وأنفسهم, kamɓe e koye maɓɓe ɓe ñaama heen. أفلا يبصرون, mbele ɓe njiyaani, ɓe ngannda ɗum ɗo? Ɗum ɗo de jeyaa ko e kaawisaaji Allah. ويقولون, ɓe mbiya kamɓe yedduɓe, ɓe mbiyana juulɓe, متى هذا الفتح, onon ko mo kaalton ko, holno jogori mana waɗde, holnde Allah ñaawata hakkunde amen e mooɗon, holnde Allah ñaawata ɗum, إن كنتم, so tawii on laatiima, صادقين, kon goonɗuɓe. Allah e gol wiiɓe, يوم الفتح, ñalawma ñaawoore. Ene Allah muuyi ñaawde hakkunde men. On ñalawma de so arii, لا ينفع الذين كفروا, nafataa ɓeen ma yedduɓe Allah, إيمانهم, limanaagal maɓɓe. On ñalawma mana so arii, hay so ɓe ngoongɗini Allah, on ñalawma ɓe ngonaa mana jaɓanteeɓe. Te ولا هم, wonaani kamɓe, ينظرون, ɓe muñine. فأعرض عنهم, ka maɓɓe, an Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, وانتظر, ma sabu, haala jippini leerte mum e dow maɓɓe, إنهم, ayno kamɓe, منتظرون, kamɓe de e seppal ma maayde ma.